Yo jam e kise woni mon musidɓe, mi holla on ko no application TapTap Send gollirte. Si on naati ka Apple Store ma ka Play Store, woni jogiiɓe Android ma iPhone, mais on télécharge application TapTap Send on. O hewti ka téléphone moɗon, on naatay tun ka créegol compte, waɗon innde mon e yettoore moɗon nden. Waɗon email mo on, créé mot de passe mo annditoton hara koko moƴƴo. Waɗon leydi ka wonɗon ɗon, ɓe addanay on code, waɗo ton hara compte mon on, on gaynii mo créeyude. Si ɗum ɗon feƴƴi, suɓoɗo leydi ka naɓoton, si ko Guinée, Sénégal, Mali, kala ka naɓoton mbuuɗi wo, waɗo leydi ndin ɗon. On tuma naaton, ta o yejjutu waɗugol code promo on, on ari hoore fello 224 on, fii yo naɓu mbuuɗi hara o yoɓata hay e fus e muuɗum, itti sikke non wano seren Lagine on. On tuma waɗon ko jelu wonɗon naɓude mbuuɗi ɗin, ɓe hollay on ɗon sensi ɗin e on saa'i ɗon ko jelu wona sensireede ka leydi meɗen to. Si on gayni naato waɗon numéro o ton, si ko jogiiɗo Orange Money ma si ko jogiiɗo MTN Mobile Money, waɗon innde makko nde, yettoore, numéro téléphone makko on, on tuma waɗon carte mon on. Si on waɗi ɗon carte mon on, woni banque mo wonɗon e gollirde on, on waɗi innde o tinde en, coordonnées makko ɗin fof, carte mon bancaire on, waɗi mot de passe on, ɗum woni numéro ji tati wonɗi ɓaawo ɗin. On tuma ɓe honno ɓe naɓana message ka banque moɗon, yaha on ndaaron, confirme on ko wonɗon yoɓude kon e nder minute gooto tun, hojomaare wootere haray mbuuɗi ɗin hewtoyi. Gollire TapTap Send ɓay ko o ɗo moƴƴini.